no dola sana. So hande na kumani ni ko. O andi ja ka kon su ka woni som o halan harta ni fokko de sin. Ya ake. Wola na kono di dalanko. Ko do mi loddi do. Ake hakke hammi ganda yotude. Ko on su ka memmi ni dum do fok din video ji on ko wada dum fok. Ko billahi ko to tijjani ko kanko wadi fok. Ko fi no dunka. Ko fi dum mi loddi. Ko to tijjani. O yaay mi gayna li yotude. Ko to tijjani. Nana Isa. Nana Isa. Nana Isa. Nana Isa. Nene. Can I don't with it? I have it. Wait a minute, dear man. Look it. Every day, I'm done it. Ino dia hamil mungkin dari daun danis. Hamil dia mungkin. Tena awak dia kutem pun. Alam ini. Tijan. Ai dal bin dia dong. Mai dal bin bido itu. Minne kalau. Minut dia. Kau Tijan tu anak tu. Bay debbo so heɓi modi yiɗuɗon gorko kadi so heɓi ɓengu mo yiɗi kala ko wimo ɗum ɗon dogata on faami mi faala ko yo etteteɓen fof tijjani ma on ɗo ko tete ko nan ɗo ina no ƴettira on debbo makko ɗo wayno kasa so yewtimo onon o jaɓane on mo yaltinira on debbo makko ɗo on faami ko ɗum ɓe yoddira ɗo yewtugol ɗum ɗum ko raɗo on ɗo o yaltinamo ɗo fes waɗum peppetoye sittoyon koye laba koye imminon en koye mum koye darnon koye ha moɗi so iwti golle o yii on ɗaɓɓon koye boyawoye koɓe ɗum hawsaɓen ko yeyata kon hay soko min fi kala ɓawo musammi koyre ɗeɗe ko hande mi duggotami yaako market si tawi on wawata yaade soode mi somna hara so arti o iwti golle ko ɗum ɗon so yii ɗum ɗo moodi mi anda o hakkille makko ara bone taw fimoɗo ko ɗum mi faala yo waɗ imme tun waɗi ɗon no mi faalirama mi ndara si tawi on wawa imme to yiltodiron tum yiyo so ɗum ɓe yi hara so ƴetto mbaya woy koye tewton koye wawa piloto on hara so yiyo on yettitata joni on hoɗera on ɗon hoɗera on pano koye o ɓirmo waɗo mi hara dara ɗo so ari moɗi mana ɗum ñoƴƴo keke mo bébé séri ko mon namour kay ko mon honno haray ɗum ɗum wannomo mi sikko nani to jalanmo de woto jalanmo de ete fo wara ɗo sikko nani yene on nota mum pano fewɗo wonno ɗon ci minen ta se kutore goɗɗo subhanallahi maye modi am hiɓe andi ha hande fewndi ɗo ko karamɓe helirinmi woto jalamɓe de ko ɗum mari komi yewtami sikko nani awa ete aw mi waɗa si Allah ete mi mettira koje wakkile mi mettira koje mi wakkama kadi ndaro no miɗo toro kadi on parle yittirde koɗo ndaare ɗum ko moƴƴino ɗon kon hanki ndaare so nene kono ɗo noon mi anda par ce que on hiino suundunguliri noon ɗo mi anda si jettata ndiyan ka consulateur lotoro no ɓuuɗanma ɓay wurnugol ndiyan ala ɗo goy ni en dakkirimo woni ɗo ɓe addi en ka supage nayi yalti ndiyan tanga consulateur loto de ɗo koyo ndaaro ko ono noon ittata ɗum ɗo fof ko sansa nene onon haysi on mafa ɗum on sansa siyalla de aw minen ɗum sansu ɗum sansu ɗum noon sansa ma yaltinemo few haysi on mafa billahi ɗum yaltu nder kono ko on hara ɓeɗo waɗa piiji ɗuɗɗi ɓeɗo olori yo
Aki yake. Wimbo ilang hauji seda. Afaham stai ko haju na wala ndawdi parce que milang hauji. Na kutunga pokola. Na ayono kan jettila wiida la nande soi-disant jaajama. Wiida jettila jaaja toriɗa la ndiyan. Ni Fayta yimbe ben fayta yimbe on kede komi feetuɗo nde ñande. Kami accitino woni hara yiwde. hara yu. Parce que ma Na abobo. Na ngoya granjo immini yey ka an. Wiida soi-disant yo mi won a jettila jaajirawo ma ko minen nandi o feƴƴini. Ƴettuta sibolande ƴettuɗa numéro am o jakkaɗanɗi ko kanko ɗum mane. C'est bon. C'est bon. Ja ko mo waɗantamo trajeji makko ni Akiri ma fi Allah. mi ala hakkide no. Est-ce que mi nandila? Mi andama on. Parce que mi e way fodde do ko lawol halaji mako halawo. Mi wona mi nyammagoy. Bon. Hande o tina mi nyanga ne. Kun ma ko dum menata yimbe be nini. Ko ankadi on nonno ye filmi me waɗi vidéo am. Akita mi ko nani bayna guda stai ko haju mata wando. Parce que mi ta do ala mi mi ngawata lango akizude afami. Mi ngawata la akizude ni tu. Na ko jonu no na ko imino filmi vidéo ji ɗum. Mi trajeji makko ni ko fop ka watta. Kono minete. Fa do la sendude modi. No kono minete joni. Kono neteda ayna no ko Yunusa neteda. Min no ayna no ko Yunusa neteda. Parce que mi ala halde sinalo sab mi portante no plainte. Ka hala do kaka yalti don kanati ta don kadi. Hondu Parce que min a fotita e lawol ukalan ma ko hunduko ma kata. Parce que ko nyalla ni mi wota ukan kata ma. Esa wondi Dai hida fanya ni hida fakiti ma hida bumgi duna ko wobe hollata do wona min. N'importe comment min hida wala nder do e lawol e hala ngol halaji betisji. Negoy mi wona mi nyammagoy. Duno mi alanti nu wo Yunsa nani de wo Yunsa. mi ala ma jaba Intero Yunsa. mi hala ni mago sinalo sabu mi pot on don kam mi ala ma halande. mi la wa ma halande ba ko darde don ko moni halande na leggal moni halande Avance ba fi. mi ala avance himbe tugulaɓe janda o ko de himbe ni bidus o bandira ma ben jaaja ma en ko be wona yidi bandi ni o don ka wa ko ko mi onda yenude subhanallah kale ko kanko ni kono onangala min subhanallah taw honto hundu kanko legoy ko mi onda yenude Vraiment ana mfendo min goy na dum don fo mo da timmi ko na dum don fo ko honto min mi faala bari do di andi déjà ko kina hala no ko fi o debbo mo arana min problème an social on fo ko fi o kali rakdo do ngonder do parce que on don tijiri don renti o ko kata to wondani o ngemu ka ni na fa makko go ko to na fa ka woni kata to ngeli kata min sigu entiji don hadira nan do yara ara ben ara bo mi ni am mi ronki antigi da andi ko faala ko marché ta kan der iska fam andi na fil kala sa yo sanli mais c'est toi je préfère ou bien quand je suis dehors c'est que là antigi da andi entre vous deux c'est quand je préfère iska fam t'inquiète pas puis il y a Ouama Kobo je vais organiser ça plus vite possible. Est-ce qu'il y a pas non wa non ci sang am di sa ta gongo ko yo wa non ci sang non jette pour occasion di film est-ce qu'il y a pas oui ouais actuellement est-ce qu'il y a pas fi pa ko me ko j'ai tout fait pa ko me famille fi lo njidi no woni ren to e va quitter man da gona di sena fi pa fi kum pa ko do ba we do no we ha jam ala ma han be kay comme je dis tu comprends non je sais à ta disposition et je ne correct si ma voilà il a envie là si mi dis que finalement je vais faire des rencontres et je vais en parler je vais non surprise wala na yan
viens ici. Je t'aime, Je t'aime aussi. Ko fima mo biancade. Non, ande kadi a wari la wallahi. Non, c'est des petites affaires, c'est des petites affaires. Moi, je vais me coucher ici maintenant là. Afami. Ai mfoti mako ofudi la mena sude. Wandi tila kon mimi fami kingi bona emi. Parce que ma si mono do semblant seda. Wandi teno la kon mitai wata wadi don semblant. Ofudi wide ko an kwayono vida angi da fala minni rawo afala kan jajirawo. Vida im okoren diang ofudi adde mani adde manji ci. Angko ko utila bawang fut dawan lang kwa siyang putambulari. Ano wala mawani. So wadi dina body. Ayala. Hey, miti na musiana no tung. Ko na wado no. Ako ala no mani kajoka. Meme foto no. Yun halita alung. Biloba ni mo so dan dilang. Hey. Kono warata. Ani do ko mi halante. Problem mo. Umu wati ore bako ala hore. No ongo ugala ni tunye Janto lang. Ini saya tahu. Itu minga explica nila. Rest tranquil. Okay. Ben daya wan piji goko. No, me wata. Parce que ma dan denyande. Ono hami minot ma telephone mission ki parce que o metinal lang hami tigin fala wi de ko min. Ya gudu. Kon mi tay mo wata halde no. Me ye gudu. Onangir lango mi yedder ngo parce que donc si min no ko mi wata no landi ye mo tidi boy. Ponti di wani ma junu jo adeno. Jiwo si baili bauli. Afami ujake prodi. Andu no manke makokai. Si jiwo no ujike prodi afami andu no wodi ko meji. Ase sadari wa kulimbi ibi beben kubengi ne temu kinu na bas. Bombay. Yo. Lava. Jiwo si woni balejo ko minu mako. No, ugala tunye den mi ko boy. Onu. Le fifo non da. Mi yaw no. Mais wala l'enfant mo didi. E kan ko wo ko ma 2 millions parce que mi non mi hali mi ana 2 millions he wata ka esta na jogi mo wata parce que 2 millions on fo non mo wana kan ko tunde Ani ko me wala tama. La bango. So joni to telephone yo jona. So jona tama. Afami ka. mingo ma fi on téléphone ka hela mi tude est ce que mi c'est l'état mo ni parce que Na fusa. We bitu no ande tikaji ni njipi no kabas dago ibe nangi ogana tele ye lo tango ande nene kopi kono mi ala old ari do mai zalago Israbe. Yeti ka onde Israbe. Wallahi yo mo hollande la o karam ko mo hollande la on non ya. Yeti non Israbe. Himo ya fes akunde ngi Allah himo ya. He kono Israbe. Ɗum andi neneɓe ɗiɗo hande gundoday. Si a nani ɓiɗɗo ma jooɗi ke dewgal ko nene on waɗi. Esiraɓe min ɓen ko waɗaninmi kon. Hara on anduno ɗum esiraɓe. On fijirtano fiɓen. Pellet mi yiɗi ɗeggitan ɓen mi yiya. Ko ɓe wolanimi kon fof. Mi yiɗi ɗeggitan ɗiɗat funde ngeer. Ne pellet. Voilà. Fiyon ɓiɗɗo. Allahu lanɗo hollila mi andini o. Ben non kadi ko makko baabe Allahu landon hollibe ko min esiraɓe min adimi yawde ka ɓen hari adi moodi an walade maaya esiraɓe min so yimi woni baata ka moodi an debbo wonatali ɗon ha ɓe waliɓe maaya ɗum wiide ɗum ko ni tum awa esiraɓe ko non so yimi holli on ɓen onon kadi koyon daru tawo ñii mi ɗaynali on esiraɓe mi ɗaynata min kadi Allahu landon hollilan ñande ni on ɓe yiya few par ce que honno kala ko ɓe wolannolam fi tijjani ma mi fof fi kanko e hakkude makko kanko e ɓengu makko on ñango yaltino gonga mo hakkude ngi Allah portal mi anda wo arsike maɓɓe ndu woniri fewdo ɗo ko on wonno kataɗo ko on wonno kataɗo mi yetike on nde esiraɓe min ɓiɗɗo an o ngari worɓe piirayno fi ɓiɗɗo an o ñande goori esiraɓe on ginno no ɓiɗɗo an o ginno wartoto worɓe waɗi ni hoore makko ñaa famata wo pellat ɗum ɗo mi yinani on ko kataɗo esiraɓe kanko e tijjani mo hay hende sorota hakkundeji maɓɓe ɓe fotti muɗum ko arno emo teddini
mo ngesira pellet o da non mi ron ko andude arsika ɓiɗɗa ngon foppo jiiɓitike arsikaji makko ɗi foppo mi anda wo o feewa goy ko pellette o feewa hay mo yiiri mo jemma pellet neɗɗo na fewuɗo feewa wona fewuɗo ko few arsikaji makko ɗin foppo ko kumanino o ardiranamo essence hay kuntu laaru hande mbuuɗi makko suudu ka wonno ɗon to na o ŋiwi taw hande ka wonɗon ɗo hande min tigi simi hewtiɗo la watti koye tiisi woy an beni ma taw ara lakkere nden no ilude siraɓe ɗum to jawne siraɓe min yomi yilto ɗo awa on jarama albarka nani awa la yuro ɓento fo are la yuro e siraɓe awa barka mo on jarama nani hande ngo ɓawno mufam onon kadi mi ñande o ñande mbiɗa wujjude ngo lekkele kono ñande o ñande no ɓurtude hay fi o ko ɓernde ɓe ƴetti lekki fomo ɓetadi quoi mi ɗumɓetemen min mi hiɗa neɗɗo wujotoɗo parfum bisimillahi onon jiɗɗo andi parfum bisimillahi ɗum weɗatalo onon naadi jiwo e wujagol parfum bisimillahi saga on acca mi yewta komi noddiri on ko si tawi on jaɓi ko toticcami wawnindemade est ce que mi wawnindemade ko mi haalani ko inde mo jande mi haali faami kan alɗo sisila anda wuuri eyka mbawon ka neddi o nani ko wulani jaɓade ni ndaran ka neddi surtout ni mango ñamgar ɗandiɗin na photo tijjani ko bonkitermo maɗa hade mamɓe ni ɗi wurde ɗum kono har mi holaki ko bonkitermus sa hini no jooɗi ko ya soodu adda waɗa ndiyam si wulni alhamdulillah si ɓunni kadi alhamdulillah anno ka wulno na wonno ɓettinde mbi allah taginami jombumami naade kam kata e wawi ɓawa hiɗa huɗa ha daari ko huɗa ka wo huɗa kadi kuddi aduna allah ni foppo kakatande min ko hande ɗum wontani kuddi aduna allah ni fof on wondemo woodi on hay lantomo bantode wotere o jarti haala andi kuddi ɗi galnala ɗo fof kakatande no senda minanimi jaɓi kono haala ɗi ndehandaari minanimi jaɓi hanmin haalata kata ko ne jombugol roti jani tew on anda komi kataɗo si jombuɗon noon abbo no mi yewte abbo tum koto tijjani ko hande anduɗon lawol nde kata ɗi duuɓi ɗi wonduɗen ɗi yangoduɗen foppo woodi ala nangue bali ndiyan bali koyne ɗiɗo koto tijjani hande toata o ɓiye ellay an toata komi kataɗo ella ala minanimi jaɓi o tum abbeelam amawlata modima a fijirta modima hiɗa jokki tun udditini kondugima ennugol goɗɗo koto ko noon siguɗum mi anda ko ɗum goɗɗo ena e hinoma ɗo noon heɗo noon mi yewte ka andano a partir de ko jooɗi ɗen ɗa andi sa komi tornoma tamo ka valise o ko min naɓuma ɗon nde andi ka voilà sakuon kum bonngol makkum ƴetta kum ɗon ko aysatu ko aɗo jiiɗa on ɗo andi so tawi a wonay ha janggo bimmi ka sa immoto jooɗi koko wowli wo watta hoɗo tijjani suundu yo yewti tan suundu libéré o seeɗa nafa ila ilallah o fof ara ñaariji ɗi e yimɓe ɓen wawata fayda wulde surtout ñaariji sauvage ji ɗi alanigol bébé kono noon fi climat hakkude mi anagoɗe lawa yo yew hande soode monten o joni kam no wuɗi yala wawde ɗanade e yangota ko yahi technicien ɗon no arde ko monten non hande a firsi der haɗa ko fala fa waɗa wo ko ɓuuɓi ko a heɓa yara misel ɗon ayata bontanama ha moɓɓe jes et puis kadi filsideron ɓe adda fundiyon fof ɗum kadi toon e alanar ko yani ko yahen go ƴetti balɗe maɗe yimmona asi mi nanimo to son mi yiɗo mi hootu on yahay mi waɗa keɓe fana aduna e lakal yamlanakima kay ko wonɗa kon asi mi nanimi jaɓi yo allah jownutuno kala ko wuɗi mum ƴetti dum balɗe maɗe yaha asi faala ɗon man faala ɗon ɓe famum fu anon foppulu mi adda e faari fin faari faala